wala tiddibe na rewe manda tv senegal on celmlama kadi gongol kaltu balon wodi to badon woni de dude baba adama hande kadi manda tv artini kadi dawal gongal e programme yi goddi hande non eden gondi e groupe mo ngana da wore ma ko groupe jingini fladu bandi ma ke son groupe jingini fladu pako jazz kilo leñola 54 mo ngana da hor ma ko james boy tuling balde tigue dura voilà hande ko don gonden e der diwan mo ngana da hor ma ko bidjan koto ko de tamba kunda saari misiro sare iniwe njapalde do hande ngarde notale bibbe fulbe fulabe lamdam ha safi burtane ngana gay tanke jabal bangi yarani merci ko ndi premier partie o gili imade en manda duwan arde en tamba kunda ha nade en do e der sare niwe njapalde actuellement non payenden ko hirongo inshallah rabbi ma wat soba yobono hanit ni en gandi hiro bandi mak webata yobata so ala lamdo jabi ma on jido prestation ji gulli jaw so ala lamdo jabi dum non kedde ndade mada tv senegal woni te wadde abonné aimé commentaire ji mon partager no hanit ni es micro ko musu mohammed jahet pamatu camera hande ne tawe ton ko james boy basio balde non hande yaaka taw dum non james ndewayam ndaren nalé de ndirto honno bandi mak woni wadude fantasy mum di parce que eren gandi ko fulbi pire yarobe ko sans pire be gona vampire tawte do e der njapalde e ko tari dum en wadde mbien hande diwan bidjan ko do dilli diwan tamba kunda dilli dum non ala ko dilli num parce que pular ne wi on kala ko dilli num ko bundum dille dum non dilli num ko bandi ma ke so groupe jigeni fladu dum non ko jon jeni wonata sala lamdo jabi Tiago Gandini, Bernardino, Di Torano, Tele Pigliano, Di Cagliari, Di Mocolini, Di Gandana.
Kodok, orang ganti kodok, ada cuci kodok.
bandi mai ko do liperake hannano mi andi ko do liperake parce on tidi ni kam wala yalla keti non amin amin mane kala mo demi ani way ay kala gi da ngani fraadu imi ci mo ngo kala gi da patna lay di go ngo fadami arraga kala gi da tingani fraadu na imi ci mo ngo kala gi da patna Joni kala gida manda TV, sini gida manda TV, NLP kowiran lo bandi mai. Kala gida manda TV, kala gida manda TV, wala manda TV orang deh, ada tarawa, jarawa, jurawa, wala Joni, eput ihiran deh jam yang ingin deh jam, kononong, orang cuma ihiran deh, mama don teh. Badan derge badan hiro go goro do jodi do na jodo do be ganda si de gimmaaki do nan bandi ma hira na be do haalera kos kono no si tawi e mada dun do na lumo ni bibir babar bibir babar mi accando hiro ngo mi hora mi dano yo paso min sama kala adani kam do donc mi fala kala njogon kala saaji modon di wona ko morso di mbadam mi on jeen koren dun ko riba won don bandi ma no nyamta riba donc Ekalo datiu. Orang ganti nyamo dari bayo ko deri, dede jo warinto. Jajewa. Misi ko ngi putu be cucu de dede be ngi de ko riba wata dum. Yalla dembe riba no. Bandi ma nyamta riba. Mi asa mo dana yimbe morso jidi di mi sudo be ha. No jamais motadu. Ko manga men hakko de den ganda ngami. Manga men ha jarga saro anda sarende amanama weltanama. Donko mi jari fansi ci bandi maydi jingi foli jinga foli en mi jari on tigi mi jari sarende wa ñapal de nawe mi jari on tigi kelle man to daw lentani ma sarende yalla beydu sarende jarga sare o yalla beydu mo sare makko de kala ko woni de tanade sardo yalla itta mbadu wala almame sare o kadi bandi may jari dum juri mamadu sabu enen pede ngandi ko beedi do mbadi sare ko beedi do mbadi hoddiro e sare saybe jabi en de ngari do enen pidian ko kambe jabi kon danso ka mi weltani mama be yalla beedi ko be batta ko yalla sellimbe kambe fof e jinna man e rego mi embe on rewbe fansi di bandi maydi kala mo ala gorko yalla walla dum gorko mojjo jonne jamanu mo gonde ngo gorko mettani hebbe kono ko mojjo o satti yalla okor on gorko mojjo onon gala hebbe worbe be ngannanta kebani beengu yalla wallo on beengu onon gala jodi be dogal be kebbe beengu be ya walla beengu ngu yalla wangu barke akko wala ile irre wala lile ni ne ile wala lile kala le ko wonde manda tv arno ar manda hande ko manda mi kumba lar ode be ayandu mabbe tundu kala ngodaado do mo weedaani ona ware wala tumbe e woylu kay ha onon do mo weedaani yo ko warete hana la ilaha illa ay arga ku ba eh kala le mo way he akade wala andi ya yaade debbo juuraajo kamba no be juusara ma eh kala le mo way awro ngoro kon ko daro hodo godda hor jeeda gurel bo na gurel bo nga heddi kay onu mingala gure bogar goda eh kala ne buma de boy inde ne gono eh kala ne aminata kamara kamara yelle habe alla jinga kamara mingala mi yetama kamara hande eh mbara ne mokelle joni jazz eh arga yanta tamil portable kala mabo woni do mo ardu dado a wono ngardi eh ayay ba portable tida do e mbadan ni dewgal e ngaman ha kala mo bama debbo ngaro do hiro bala gorko fala gorko jango heba gorko hakke ko welarani e kala le mine way e kala ba hella lan wonda e musu jungode kelle dige e kala le boy karo e bana mo kelle Thank you.
Yang demi Juma ini tak cumi mabi hari, masya Allah. Anu way gak ni, kela lembu way. Nekumba nani kunjim dokoran. Kumba, yerungu. Bada hono, apa ni? Yerunga. Kumba yerungu. Kumba acu. Kumba jodo. Yo, me kumba. Nanti ama doa galera. Mema kumba jodo, biar mi jodo, mau minggu esati.
Après même à Kumba Yer Mumbi Amin, Hoko Mumu, Nier Yantawa. Or a Halyam Dunde. Sima Kumba Joro Jota, Kumba Chugacha. Sabu NMP. Erengan de l'Islam, Hono Yidiri Deogal. Parce que quoi, Pika Julga, non? Oui, Konyagoro Mirobe. Depon Anan Gorkomu. Docteur Gorkoma, Docteur Gorkoma. Kalakomi Mawada. Funda Water and Biamin Dore Bebe. Wana dun nok atiendo kono non e hebi important tigi ni hala na ondo wodi na sukade bo goro bo gananta ba mun ko kefero maudo bo buri wonde kefero e hefera be bo jogi sukade bo goro debbo on tan bo jogi debbo dunda dum pigo worbe o sukade bo goddo ari jiddo tine ari tigi bo dewgal sunna e farata o don gandiran ko ire kefero kefero ko neddo juldo yire kefero manam juldo bo japta julde ko dum yire kefero donc o mawdo ko kefero no suka debbo makko o goddo juldo jiddo tine yidimbo dewgal sunna farata bo okkido biddo makko be gondi ko yara ana gorko o yo suka debbo yo mi fala dannade ni yaltanin do keddo dado galle do kala ko heewoydo o galle do yaddi wara yaltu do fadam hali ara suka debbo yo mo mingala kala ko biida ko dum badam ni o yo awa be bayno diri be bangi sakko saaji mabbe di be je be gonay dumuna be gonay dumuna ya fada ina wala jarama ya fada ay be gonay dumuna suka debbo bamu nauna hatampi beneli koro suka debbo bembo yayo minira ma debbo bamu e nauna ha tampi bama yo ngara koro mako yahiro gallero yottiko yo koro mum e minira mu debbo baba e nauna ha tampi boyo arana ma njaha boyo koro mako gorgoyo min baba mino e gorko am wino yo kala ko tidi dum fadam gallado tami yahan haydula o mo an bama nauna bama nelakam e baba men nelakam ara ha do biya an wara yaade gorko ma wi an wara yaltu gallero koro mako hori janti pamako yo awmi anda o ko fala wono non nawnaade de tidi pamako mai sanki aw joni non onkale nela nodo koro mako gorko nela yaayo yaayo suka debbo minira ma boya mboyeyo yambo yo pamako sanki ma joni mi sikku mo arat mayde de koro mako rutiro minira mako debbo yombo baba meden sanki ma joni mi sikku ar njaaden mayde de mi sikku do aya ha mayde de mbo wi gorko am mo wi no wara mi yaltudo o yambo je bama sanko gorko ma o yalta ko dum hatta ma yaade mayde bamande bo ha gorko am ala do passo hino ko wara mi yaltu ay joni koro makko yayi janto yi dum be mo awa ngatchembo o mi sikku mi anda ho dum hewribo e der dum fure o wallina fure bama ko wallina e jule jibril allah neli jibril yo jibril ya yana kam be serembe julo do ni o cernajo julo do o mayde do no yi an bo hala o mawdo ballinaado yeso do ko kefero burdo heferde ko mo tumero no do jayli burdi tentude burdi mawnude e der jangili jahanna bahe kono non mon jogi suka debbo goro maraado mo gannanta dofti gorko mudum ko sabu doftagol gorko makko gol mo bangereni mo nanne ali jannaaji burdi teddude e ali janna he on pami on ji doftagol gorko joni o pamun ko sumere no do woni joni suka debbo nanande mun gorko munde addi ha bamu wado reni do alijanna ro firgoji di buri bubbero awa kellale kala gorko nanan do gorko mudu merci ayatalawa jori o koraba te passa eh kellale bo ma te po way jo Lesi kumba wetana usik jarama wetana wa eh kalane boy Johnny Sengiu don kadi embawa jar ni tamba be mi jara chair kalane chair selfie boy eh kalane chair tiki boy wala e kelane cher selam
Mary tamba galle mako ci provi boka kam yara boka kam nyama wara wara ma yobde bro ala talawa e kala le ceroy kala no kadi frère am nira am boy pullo mi sikku kankala mo rewido kankala ko jingani fladu mo woni yidi jingani fladu e kala le boy pullo mira bandi mai ala talawa tigi aw kala ngiudo tamba kala wel talama bade kala miya DJ, gel. Para que la poquito. Si se vale. Si se vale poquito. Si se vale mucha el. Se vale la que porta. Let's go.
orang kalau orang poter orang yang kehidupan jangan ada orang kadi jaya bawa sena omuri bawa full dia orang artis orang ini mana siang tak jangan itu bayar film awal billahi oh ya kalau bandi halan nono ini bejala nono ha orang jadi ini bejala orang sini hari itu orang orang dah orang sini mereka matu ni kau ini betamin tu orang sini wala orang jadi itu bawa dia bawa nono depan maru kari kecik iya kaki kecik Musa Rina ha Johnny, capun dari asamano, hamala kaji di dalam tanah. Pasal yang pilih enggak di kalau tuanya ada kalau tak dimana, capun ini Allah. Betul. Johnny mahal lima dole. Kalau saya cuma di mana, satu asamano. Johnny mahal lima dole. Di dalam maju, di dalam maju. Pada mihalane, jadi senatani, asiku mianda. Bukan doa mereka, dia dunia. Dunia apa itu? Mana apa itu? Besar langga, nakel amgel, pel amgel, ager segel amgel. Ya dewa, dia. Budi men nandani, eh nanda kami. Mutoni mahal madale, dalam Allah. Allah, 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 All
Good boy.
Thank you.
Ina orang mana? Hah? Orang mana? Kalau ada gurun bo, oh no, ada gurun bo kerja Jepang ni deh. Chair. Chair pasal leh. Jangan nama Allah jangan angin, deh. Kalau ada betul betul deh. Ardo hala nanko bamani je sima hantande nyafno da sabu hulunga dengalle beldi kaba wallahi ye minga lo bali kan ni nyamara barana mokelle nak okelle nambo yima nam seda o moto hala nanko bamani je kala la bay Let's go. Ardo it. Hey, but I never kill it. Put up. Put up.
mami nangu mami mami na kanye nijo mango ni nijo na juma ni haju na nake na bade gido kila bato kinda ni ala ke ingelela ni la musile ingelela ni la musile kida rampi na kamera mama lide hala nangu mama ni de Bang bang rang rang kang ko monsieur de Mohamed Dia xetopama do e Manda TV réalisateur amita cameraman am ñagi on ne baratun abonné sen amen YouTube toto YouTube baron abonné jojon ploso on tuma kala ko natina ton bayidi ngandon kadi pour wadde abonné seno wana ar yoba hay 100 francs to tay abonima kala ko natina taw adito yidi hay sa dabbi to yayi so tay ko yirlotobe côté Facebook ko helle amen Facebook mbade imi page amen Facebook on tuma kala ko natina taw do bawiide so tawi kay on jidi rokkudi mun doole no hanirtini dum non ala jaar mon jaaram.